بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وإن حصل غصن شجرته في هواء غيره أو قراره أزاله، فإن أبى لواه إن أمكن، وإلا فله قطعه. ويجوز في الدرب النافذ فتح الأبواب للاستطراق، لا إخراج روشن وساباط ودكة وميزاب، ولا يفعل ذلك في ملك جار ودرب مشترك بلا إذن المستحق، وليس له وضع خشبه على حائط جاره إلا عند الضرورة إذا لم يمكنه التسقيف إلا به، وكذلك المسجد وغيره. إذا انهدم جدارهما أو خيف ضرره فطلب أحدهما أن يعمره الآخر معه أجبر عليه، وكذلك النهر والدولاب والقناة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yentori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore dendanan, e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o fuɗɗinoke ɗo, o fuɗɗike ɗo haqqe kawtal ngal. Nde wonnoo jooni ko sulhu, fii sulfu, sulfondirgol kafuɓe ma pooɗondirɓe, ko ɗum o wonnoo yewtude en fii muuɗum. Hara no ɗen anndi kawtirɓe fayda, piiji buy no yollo hakkunde maɓɓe ɓuri ɓe kawtira. Ani no haqqe kawtal ngal no mawni. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no rerɗini e moƴƴi moƴƴagol e kawtal ngal, rentini en kadi foti lorrugol kawtal. Anndi kawtal ko imma hara kawtaljo ma on no jogi haqqeeji tati e hoore ma. Ɗum ko si tawi on kafi hoɗande nden, tawi ɗon kafi enɗan, ɗon kafi diina. Ma hara ko haqqeeji ɗiɗi o joganiɗaa mo, o jogani ma. Ɗum ko so on kafi hoɗande nden, kafon kadi enɗan ɗan, kono taw on kafa diina. Ma kafon diina kan, taw on kafa enɗan, tawata noon ko kafuɗon kadi hoɗande nden. E kawtaljo goo mo tawata ko haqqe gooto woni hakkunde mooɗon, ɗum ko tawata ko kafuɗon woo, ko hoɗande nden, kono on kafa ka diina, on kafa ka enɗan. Kono fow e muɗum, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no maakani en: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wa ma zala Jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sayuwarrithuhu." No ɗuuɗi haqqeeji ɗin, no hawni moƴƴi, ɗen anndi yummiraawo goo, o faatinoke Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yahi hiwragol musiɓɓe makko ɓen. O lanndi ko honɗum annduɗon e ɓe yummiraaɓe ɓen ni: "Kanat sawwamatan qawwama", ko heewnooɗo hoorugol naafe, ko heewnooɗo juulugol naafe. Ɓe wi: "Kayfa hiya wa jiranuha?" Ɓe ni: "Kanat tu'dhi jiranaha." Fa qala sallallahu alayhi wa sallam: "Hiya fi nnar, hiya fi nnar, hiya fi nnar." Haray ɗum ɗon ko rentago moƴƴi. Jooni non, o addani en ɗo e mise fii ko tawata no heewi ka kawtal ngal lorrindiri e sifa ɗin ɗon piiji. Ɗum ɗo ko exemplaire ji tun, wonaa wiide ko hasru ko ɗum ɗo tun. Ko bi maana, la yajuzu lil insani an yatasarrafa fi milkihi idha kana hadha tasarruf yuaddi ila idrari jarihi, ila al idrari bil akharin. Dagay ka neɗɗo waɗa e jeyateeri makko ndin, ko o jeyi kon, o waɗa ɗon goɗɗum, tawa so o waɗi ɗum ɗon, lorray kawtal makko ngal, ma lorray goɗɗo goo. Fii kala ko kanko jeyi. O addi ɗo, misa o fuɗɗori ɗo, o wi, "Wa idha hasala", si heɓike, si hewti, "ghusnu shajaratihi", salndu leggal makko ngal, "fi hawa'i ghayrihi", ka weeyo goɗɗo goo kawtal makko. Lekki makko kin ki fuɗi ka makko, ko kanko jeyi ki. Kono ki wiidoyke calɗi makki on yahoyi e hoore teeren kawtal makko ngal, e hoore jeyateeri kawtal makko ngal, ki yaaroyi ton, ki wiidi ton, no waawi ki lorrira kawtal ngal sakkagol henndu ndun. No waawi ki lorrira kawtal ngal kaake ɗin saamugol ka maɓɓe ton. No waawi ki lorrira kawtal ngal dinɗe ko ki rimata kon, tawa naa ko ñaametee, kono futta ton ñola. No waawi tawa ko ki lorriri kawtal ngal, ko calɗi makki on yahoygol naatoya e maadi maɓɓe ndin ma. En tout cas, no waawi, si tawi ɓe lorrori salndu ndun, haray ɗum diwen wi'en azalahu, yo ittu salndu ndun. Aw qararihi, ma hara leggal makko ngal kanko ma ko aawi kon, e hewtoyi, lorriroyi kawtal makko ngal ka ley, ka ñiiɓi ɗon, ka fuɗi ɗon. Bi maana, ɗo ko piiji tati on tigi lorrirta aawateeri mum ndin kawtal makko ngal. Imma o lorrira mo ka weeyo dow, ma o lorrira mo ka hoore leydi ɗon, ɗum si tawi hara ko layata ka hoore leydi, si tawi layi, wano buudi, wano pute, wano kappe, wano ko wayata non, laya yaha ka makko ton. Ma hara ko nder leydi ɗin, ka nder leydi hara ko ɗaɗi ɗin, leggal ngal no waawi ngal fuɗa ka makko, ɗaɗi maggal on yahoya ka nder leydi, ka qarar, yahoya ton lorroya kawtal ngal. No waawi leɗɗe goo ɗaɗi ɗin ɗi muutoyto moƴƴi, si ɗi yahi kadi ɗi, si ɗi sori ana ley maadi, ley soubassement, si ɗi ƴuufoyi ton ɗi njanɗi, ɗum no waawi fettinde maadi ndin. Ɗiɗo nooneeji tati noon, si on tigi lorriri kawtal ngal ɗum ɗo, haray ko yo ittu lorra kan. Si tawi ko lasawol ngol, hara ko ruugata laya ni, janɗa. O wi ɗum ɗon ko yo ñobbu. Salndu ndun kadi no waawi ñobbaade. Goɗɗi go calɗi goo no waawi on tigi haɓɓoya, puusa, artira ga. Si tawi noon ko ɗaɗi ɗin, ɗo si tawi lorra kan no tiiɗi, tawi ko bee lekki kin soppe, ɗaɗi ɗin ɗi itte, haray no waɗɗi mo ittugol. Li anna darara yuzal. Sabu lorra ko ittetee ɗum. La darara wala dirara, laaɗo maaki lorrugol alaa, woni ko ka fuɗɗagol, woni ko ka duumagol. Ibtida'an wastimraran. Ma lorrugol alaa, lorrugol goɗɗo, jaɓugol lorra kadi duumo e hoore mum, tawa no waawi ittude ka, ɗum kadi alaa. O wi, azalahu, hara yo ittu. Yani si salndu ndun yahi ka weeyo ɗimmoojo makko on, ma yahi ka ñiiɓirde, garar ñiiɓirde nden no fira piiji ɗiɗi, imma hoore dow ga, ka ɓe woni jindugol ton. Imma salndu ndu cippike jooni, hindu wiidoyke ley ton, hay ɓe waawata jindugol ɗon, ko waɗi ndu, hindu jolti. No waawi no wiiɗen non hara ko ko layata ko ka hoore leydi ɗon, ma hara ko ka nder leydi, ɗum ɗo fof o wi azalahu, o ittay ɗum. Fa in aba, si o salike kanko jeyɗo leggal ngal, ma jeyɗo lasaaji ɗin, lawahu in amkana. Haray yo turu ɗum, o nattira ka makko ton. Bi maana ɗo ko kawtal makko ngal wowlana. Si tawi jeyɗo on o jaɓaali, kanko pooɗude, yiltita, itta. Haray mo lorri on kanko yo duñutu, yo yiltu ka iwri ton. Si tawi oya jaɓaali kañum waɗande hoore mum. O wi in amkana, si tawi no newi kan. No woodi calɗi goo, hii, no newo ka on tigi haɓɓoya ɓoggol ngol, ka salndu ndun hattiri ton, puusa naɓa, humoya e calɗi goɗɗi goo, yilto, arta fes. No waawi honde hara ko, yani, leggal ngal no woɗɗiti keerol ngol. Salndu ndun ko yaltoy ton kon ko seeɗa. Ɗum no waawi tawa ndu semba kadi haa, ɗum no waawi yiltude. Wa illa, si tawi newaaki turugol ndu yiltita ka ndu iwri ton, lorra kan yaatana joom mum, falahu qat'uhu, haray no daganii mo, no woodani mo kanko kawtal mo ndu lorri on taƴugol ndu, feppu ton few. Taban ɗum ɗo ko ɓaawo taw o wolangol mo. Ndu salndu ma no tampini mi de, jooni ndaaro no gerda. O tewtaaki. Hiɗa waawi yiltutugol ndu, ndu yaara ka makko ton, lorra kan yilto ka makko, bismilla waɗ ɗum. O jaɓaali ɗum, yetto ma awa, ndu ɗo mi soppay ndu goy. Si o tewtaaki fes, soppa itta. Sabu lorra ko yo itte. Si tawi noon ɓe waɗa sulh, sulhu ɗo no sella, fi kala kanko addaali ɗum ɗo, kono sulhu no sella, ina jooni gasi, ndu ɗo salndu, hindu lorri on ton, kono haray ko ndu rimi kon ton on tettay. Eyi, na awa ɗon gasi, ella ala awa haray si ko noon, ɓay men fittay haako kon, si men tetti kadi dinɗe ɗen haray, non, ɗum ɗo, ɗum ɗa yoɓay ɗum ɗa, haray no dagi. Si o wi kadi, awa, jooni yo ndu won ɗon, kono jooni mi yoɓay on. Ko ndu woni ngo lorrude kon kaako haako e ɗuma, lewru be lewru, masala mi jonna on 50 000. Hoore dinɗe ko ndu rimata kon ko min jeyi. Ɗon awa, ɓe waɗi sulhu e hoore ɗum ɗon, hara hino dagi. Kala no woodi karamokooɓe goo wi ɓe sellata, nde wonno on tigi anndata haako lorra ko, ko lorrata kon, maana hakkunde njoddi ndin e ko wona yoɓeede fii mum kon, anndaaka embere muɗum. Kono ko sulhu wi'a, no dagi. O wi, "Wa yajuzu fi darbi nafidhi fathul abwabi lil istitrak." No dagi e laawol yaltoyngol. Ad-darbu, darbu ko laawol, tariq. Ko heewi kon noon, sinnama darb, haray ko laawol ka yimɓe rewata, teppe yimɓe. Na wona otooji e machinji ka rewata. An-nafidh hara no yaltoyi fes, rewa e ɗo feƴƴa, hettoya ɓaawo to. Hein? Ngol laawol ngol tawata si on tigi rewi ɗo, o yuloyay few, o yaltoyay to, no dagi ngol laawol ɗon wonande wonɓe sera maggol ɓen, fathul abwaabi, uddutugol dambuɗe, wano fineterji, lil istitraqi, fii yurnagol. Mi fineter, no woodi ɓe inna, al abwaabu awi nawafidh lil hawa. Al abwaabu wan nawafidh lil istitraq. Si tawi, wano finetre, si tawi feƴƴi darnde neɗɗo, no uddite hara ko udditira ko fii yo hento, fii yo hendu naato. Ɗum ɗon no dagi, ɗum ɗon alaa ishkal, hay si tawi ko e sengo ka udditirɗa ɗon ko jeyal goɗɗo, maa ko laawol ngol feƴƴoya. Ko waɗi ɗon, a lorrata hay gooto fii ko hendu naatita ɗon kon, a yurnata ko yi'a goɗɗo, lorrata. Kono ko tawata finetre on no fewndo daande goɗɗo, fewndo hoore goɗɗo maa ley, tawa a yi'ay ko woni yaasi. Ɗo si tawi wontirɓe ɗon ɓen ko nani, wonaa laawol rewngol feƴƴoyi, ko yimɓe woniri ɗon, sa udditay ɗon, madame haray a yi'ay ɓe ka galle maɓɓe ton, no hatonjini e diisinagol ɓe. Ka o wii ɗo jooni, lil istitraq, fii yurnagol yi'a, o wii no dagi si laawol ngol ko feƴƴoyngol, itti e sikke, si tawi kanko on tigi udditiri ko fii yo hendu naato maa fii yo hento. On kam min baabi awla, sabu no lorrata few. Ko lorrata kon, ko gite ɗen, ko se hara on tigi yi'ay. Kono o waɗi qaydu ɗo hara ko li darbi nafid, hara ko laawol rewowol feƴƴoya. Ɗum ɗon hara hino dagi. Mafhumu on, si tawi laawol ngol feƴƴoya, yo no addi ɗo bolum, an e ɓe kawtal ma ngo sengo ɗo, Ɓe wontirɓe ɗo, e onon wontirɓe ngo sengo ɗo, ɗon waɗi ɗum laawun kafa kun haa ɗo, kono ko beru mooɗon ɗo, kun yaltoya to. Ɗo ko faamoto kon kanko, ko no waɗiri ɗo non, qaydu on, ma mafhumu on ko wonde hara sellata ka uddita ɗon fenêtre hara ko fii hara a yi'ay, yurnoto. Waɗi ɗo woni milk khas, woni jeyal hertingal. Laawol rewngol feƴƴi ko milk am, ko foppu kafi. Ko tawata foppu no kafi kon, hay gooto wiyata an a watta ko tawata a lorrata yimɓe ɓen. E on no jooni, a udditugol ɗon fenêtre, sengo ma, fii kal kawtal ma gaɗa, no gasa a waawa yi'ude toon, kono ɓe waawata salaade fii honɗum, fof reway ɗon feƴƴa. Pourquoi jooni rewɓe feƴƴa ɗon ɓe yi'ay ko wontiri nder toon kon? An, kon kawtal maɓɓe, ɓe toŋane. Kono ka wonno ɗo feƴƴoyta ko beru mon onon ɗon. Ɗo, ha, ɗo anndi woni milk khas. Ɗo on newata ko ka uddita ɗon dambugal hara fenêtre, hara a yi'ay ko woni ngoya sengo to, so wona hara a diisini ɓe. Jooni arten ka laawol feƴƴoyngol, o wi'i, "La ikhraju rawshanin." Wona non yaltingol ko taƴiti. Rawshan, ko tawata no tokka, ko kepiiru, ma honno wiyeten, ko tondu, on ti tokka e suudu mum ɗum dow, yaltintinnoya, no anndirɗen non ka men ɗo. Ɓeydutugol goɗɗum dow ka ñappoodi, e naada e taraw on, naada e laawol ngol. Ɗum ɗon, na ɗum ɗon dey wi'a no newna hay si laawol ngol no taƴitoyi. Laawol feƴƴungol fes, lumboy, sellata ka ɓeydita goɗɗum e suudu ma ndu waɗa tondu ni, naato e laawol ngol. Wa sabatin, ma ko taƴiti. Jooni, hakkunde rawshan e sabat, fof koko ɓeydi, koko annexe e maadi ma ndin. Rawshan on haray kañum lumboya, artun ha seeɗa. Sabat hara no taƴitoy fes, no yahi ha tuggoyi to. No wawi jooni hara on tigi no jogii galle ɗo, no jogii galle ɗo. Laawol no taƴiti ɗo. Yalli no sella ka o tokka goɗɗum ɗo, yahoya to. Masalan, hara o reway hoore ɗon, o feƴƴa. Ma o taƴintina ɗum ha gayna hara